en puɗɗorima inde Gueno en juule nulaɗo men korsuɗo nulaɗo men Muhammadou Rasul sallallahu alayhi wa sallam. en donima jinnaɓe men ɓe sababu mon godal men o aduna jinnaɓe wurɓe ɓe en mbi yoddu so ɓooye dendagal mayɓe ɓe nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe mayɓe julɓe kala. en donima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada. en donima dendagal ɓe cellani yo Allah rokku ɗumen jaam. dendagal dumbaɓe taw ko ɓuuri hen hewde ko toñaɓe ko tuumaɓe ko takkaɓe ko ɓuraɓe doole ene tawe nder ɗiɗo dumbirɗi en ñaguima Allah nde Allah dumbittaɓe rokkataɓe fattange fofde kenal lakkitare ɓe paata e galleji mabɓe e golleji mabɓe allahumma amin. en donima dendagal ɓesguji meɗen dendagal ɓesguji meɗen foof en donima ɗumen taweteɓe nder laddeji ɓe hen tawe laabi ɓe hen jettima nana e leyɗele janane ɓe hen nana gandanɗa hoore maɗa e camp uji de concentration. en donima kadi dendagal ɓesguji hoɓɓe taw ko tawateɓe nder leydi Mauritanie e oɗo saaha joni eɗen gandi koye caɗele mawɗe ɓe goni caggal ɗiɗo rafluji walla ɗiɗo contrôle uji batteɗi e nder leydi he tawa ko ruddude yoga e hoɓɓe ɓe ngala kayitaji. eɗen keewi noon wiide e kala saaha e jewte men ɗanni yanke kala leydi ndi ɗanniɗa leydi ndi gonɗa ndi so tawi a naati leydi ndi ko arti foof jokkodir e ambassade maɗa walla jokkodir e consulat maɗa. en kala ɗum en ɓooyi haalde ɗum gila saaha eɗen goni Afrique central nde wonno eɗen gandi caɗele gonɗe hen. leydi kala gandanɗa hoore maɗa représentant leydi ndi ɗon leydi maɗa woni consul maɗa woni ambassadeur maɗa ene foti andude no foti ɓesgu mum woni e nder ndi leydi ndi o woni ko ɗum woni golle mabɓe. jokkodirta e makko noon ko mbaɗa enregistré kalanamo a naati leydi ndi keɓa kartal ma consulaire. sa heeɓi kartal ma consulaire o haalanma walla o walluma e démarche uji no poɗɗa wadde ha joɗɗa e leydi gonɗa ndi. so tawi ko leydi ndi carte séjour kuppete kuppa kartal ma séjour. enen noon eɗen jogui caɗele wawde tugnade walla wawde respectude hormade kuule leyɗele jaɓɓotoɗe en. ɗum wona Mauritanie naɓe wonɓe caggal leydi walla wona ɗarnotoɓe nder leydi Mauritanie fof ha tengtino leyɗele men nde wonno nder leyɗele men ɗeɗo hakkude meɗen en kewano gandanɗa hoore maɗa hutorade ko wiyete carte séjour. kono noon musidɓe tedduɓe ɓaade watti wadde caɗele kadi eɗen gandi leydi Mauritanie waɗino erango ɓe dokkiɗo hitande timmude ɓe mbi kala koɗo gonɗo e leydi ndi yo ar windito heɓa carte mum séjour tawa ko gratuite yoɓetake hay mbuɗu yoɓetano ko ujunnaje 30 uguya. kono nde mbaɗi erango nde mbaɗi communiqué ji en kaali ɗum e kabaruji en kaali ɗum e jewte men wonde kala koɗo gonɗo e leydi he nde arata kuppa kartal mum séjour windito ɓe gandana population no foti ɓe ganda holno hoɓe poti musidɓe tedduɓe jomum heɓa kartal mum séjour tawa ko hitande timmude tawi kadi alda e jobdi ko gratuite. waɗi dépose oɓe waɗi nortiɓe hen waɗi dépose oɓe kono ko ɓuuri hewde hen dépose ani saabu no leydi ndi holliri ko 70 ujunere koɗo tan dépose gandanɗa hoore pour en gansanga pour ƴewde gandanɗa hoore maɗa kartal mum séjour 70 ujunere fodde nogas e ɗiɗi walla 32 ujunere koɗo ko 70 tan dépose o hen firti ko yimɓeɓe nortaki hen no fewi nde yimɓeɓe nanguino ɗum ko bolle puyɗe. en jiinono oɗo saaha joni nana rafle nana waɗe walla nangaɓe tawa tan koto liggey mumen to liggotono nanga cogga no beyni nawta walla nangaɓe duttaki hay galleji mumen. joni musidɓe tedduɓe en jiiwatti nadde hay nder galleji ɓe tawa toon yimɓe ɓe nanga ɗumen taw ko danggugol ngol fewani jomum en nawte nawtugol ngol fewani. kadi ɗiɗo nawti e ɗiɗo nangi so ɓooyi ene wawi bonnude ni gandanɗa ma to banggue diplomatie hakkude leyɗele wawi bonnude hay to diplomatie to banggue leyɗele teska noon
leydi kala saha to caɗele mbaɗi leydi heewi ruttade koye hoɓɓe. enen ko Afrique central gonɗen to Congo gonɗen saha wotiji to ngari sahaɓe mbiyata ko hoɓɓe gotani e laamu. saha to goykaji mbaɗi ɓe mbiyata ko hoɓɓe kañumen gujjata. so bandiyagal heewi e leydi ɓe mbiyata ko hoɓɓe. caɗele fof garɗe e leydi ko hoɓɓe heewi joofede fiɗendu. en jii gandanɗa hoore maɗa Donald Trump hoore Donald jettuɗo Amérique nde o ari e laamu konngudi makko giɗiɗi ko fate haɓade ɗanne surtout ɗanne ɗe ndewani lawol e nawtude hoɓɓe naatɓe leydi makko taw ko naatirgol ngol ndewani lawol. ɗum noon musiɓɓam tedduɓe tinnoɗen kala to neɗɗo woni e leydi sa yettima leydi ndi sa ronkani ƴeew heɓde kayitaji maɗa jokkodira consul maɗa binditoɗa walla ambassadeur maɗa binditoɗa gandanɗa keeɓa carte ma consulaire janggo e jaam leydi mo hoorejo leydi walla ambassadeur mon so namdama holno foti hoɓɓe jogi hay sinno yidde nawrude walla faabade hoɓɓum en andi no foti hoɓɓe gonɓe e leydi muɗum kono so namdama anda hande ambassadeur Mauritanie gonɗo Sénégal so namdama no foti Mauritanie goni toon o anda. ambassadeur Mali joɗɗiɗo Mali nder leydi Mauritanie hande so namdama no foti malinaɓe goni ɗo o anda o haala tan ko à peu près. saabi ɗum foof noon ko wasde en hormade kuule ko wasde e rewde laabi musidɓe tedduɓe poɗɗi rewede. ɗum noon en ñaago Allah yo Allah addu deyre leyɗele ɗe mbawno wiide ɓe mbawno rokkude délai ɓe uddire frontiére uji ɓe mbiya kala koɗo mo ala kayitaji yo heblo ɗo e yontere walla ɗo e lewru walla ɗo e lebbi ɗiɗi yo yaltu leydi ndi jomumen jaaha jaara hakkillaji men kono wona noon majjani leyɗele men no mbayi. ɗum noon ko ɓesguji men pop ko ɓesguji men sinno kono jaam hakkude leyɗele meɗen hande fotani wadde ko wiyete gandanɗa hoore maɗa carte séjour walla gandanɗa maɗa maɗa ɗum ɗo. kono kadi son jii ɗum ko caɗele kewɗe ɗe mbimi on ni caɗele kewɗe no mbimi on ni hande musidɓe tedduɓe leydi Mauritanie kala ne wiye hande ko damal ɓurgal yaajje wonande ɓen waɗoɓe clandestin. hande Europe pop aduna pop woni ko haalata kala hande clandestin naatoɓe Europe hande wiyete jomumen nde wirta ko par Mauritanie. ɗum waɗi Mauritanie ne hande wiyata ko kala koɗo natɗo e leydi he hayso garɗo liggade ɓe miijoto addi ɗum e leydi he ko gam yidde wadde ƴewde damal no waɗiri clandestin. e ɗum jeeya e caɗele hande ɓurɗe tengtinde ɗiɗo rafluji walla ɗiɗo ngol ɗo nawtugol hoɓɓe. hay leydi gotiri yiiɗa wiyede ko kañum woni damal walla kañum woni sodorde walla kañum woni gandanɗa hoore maɗa natirde ɗanɗe ɗe ndewani lawol walla ko yimɓe hewɓe ne maaya e maaji. ñaago bandiraɓe kadi ha ɗo mbiya bandiraɓe kadi ha joni yo ndento ɗanne ko wiyete clandestin yo ndento clandestin saabu en jamma ñalawma eɗen nana no foti yimɓe mbasi pittali no foti yimɓe maayi e ɗiɗo laabi lawol jaam neɗɗo so yiiɗi ɗannade yo rew lawol normal. non eɗen mbasi yo bandiraɓe nde mbattat hakkillaji no fewi usta ɗiɗo laabi taw ko gandanɗa waɗa ɗanne clandestin noon firtani tan ƴettude laana jolde e ndiyam ala ƴettude oto ko gandanɗa hoore maɗa tawa ala kayitaji ƴettude oto tawa ɗannirto kayitaji janani ƴettude oto e rewa e laabi gandanɗa hoore maɗa ɗi anda fof ko clandestin jeeya fof koye ɗanne ɗe ko gande gandanɗa ko maɗa suuɗere jeeya fof danger nani hen. en jiino yimɓe mayite nder maaje ni kono yimɓe mayite e nder ɗeɗo ceene surtout saaha nguleyki ɓe ƴetta otoji saaha ko saysayeɓe mbiyata oto fayi ko Mali walla oto fayi ko Niger walla oto fayi ko Libye nawon ha nder ladde wi oto paani goppon ɗon saaha jomumen maaya saaha jomumen nawa ɗon ha nokkuji dokka on gandanɗa hoore maɗa ɓen tawa ko nangoɓe yimɓe ne jeeya ɗumen en jii nana Libye nana Niger nana ɗo foof. ɗum noon musiɓɓam tedduɓe tinnoɗen no fewi e ustude ɗanne taw ko ɗanne suuɗe woni ɗanne clandestin. ɗanngal ne moƴƴi kono so neɗɗo ɗanno yo heblo tigui yo heblo ɗanngal muɗum jogoɗa kayitaji ma ha timma jogoɗa passeport maɗa so foti coupede visa coupa visa to foti coupede séjour coupa séjour to foti gandanɗa hoore maɗa waɗede entrée casier d' entrée mbaɗa casier ma d' entrée ko ɗum woni lawol musidɓe tedduɓe yimɓe mbasa wasde pittali mumen e ɗeɗo ɗanne ko hunde hamnide kono no Pulaar heewini tan dow wuli less wuli kam ngabbotako. en tout cas ko hoɓɓe mbatte ko eto wona e nder leydi to wawi wonde pop ene metti en enen koɗo jiɗɗen tan koɗo yo wona jaam jiɗɗen tan ko koɗo yo wona jaam nde won noon en ɗanninoma en jeehi Côte d'Ivoire en jeehi Mali en jeehi Congo en jeehi leyɗele kewɗe alhamdulillahi rabbil alamina eɗen gandi ko fati e gurdam ɗanniyanke
en gandi caɗele ɗen yankoɓe keɓata ɗum waɗi eɗen gandi tampere en tampinama ɗum waɗi ala pop to jiɗɗen yiide ɗan ni yankene tampine yo Allah addu jaam yo Allah addu deere yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suuro ɗan ni yankoɓe meɗen to mbawi wonde pop sikki ala kala ñal alkamisa eɗen kewi addude buuɗal yurmede men ko fati e cellal aade alhamdulillahi rabbil alamina en ummima e lewru korka lewru teddundu lewru cellal lewru teddundu kadi ko lewru cellal sabu nelaɗo en sallah sallam namdonama so neɗɗo yiiɗi sellude tan waɗata o yo juumo e korka korka ko cellal woni hen korka ko cellal mehal woni hen kadi docteur eɓe pop ne kawri korka ko cellal woni hen docteur eɓe fof ne kawri korka ko cellal woni hen sabu neɗɗo so ñalli guila subaka ha yiri ñamani e ɓandu makko ne waɗi ko wiyetede cellule taw ko cellule aji gandanɗa homa tampuɗi ko cellule aji gandanɗa hoore maɗa ɗi nattuɗi liggade ɗin cellule aji gondi e ɓandu makko so tawi a ñalli guila subaka ha hiiri a ñamani cellule aji gurɗi ɗi cellule aji joguiɗi doole ɗi so donki dañde ko ñaami ñamata ko ɗin cellule aji taw ko cellule aji tampuɗi gonɗi e ɓandu maɗa ɗin cellule aji noon to kewi e ɓandu neɗɗo ɗi gaddat rafiji woni ko wiyetede cellule cancéreuse e gari mbaɗi noon donc ñamde cellule aji gurɗi ɗi tan ruttade e ɗiɗon cellule aji ñawɗi e ɗiɗon cellule aji gofiɗi e ɗiɗon cellule aji tampuɗi ɗi dutto ɗum ɗi ñama ɗum ha laaɓa ɗi lawƴa ɓarɗu maɗa ha organisme ma ha laaɓa ɗum tan déjà ko cellal ɗum tan déjà ko cellal kadi so neɗɗo ƴeewi lamɗam ñamanno ñalawma so ƴeewi sukara nananno e ɓandu mum so ƴeewi gandanɗa hoore maɗa graisse mo nanano e ɓandu mum par ñalawma a jooɗima guila subaka ha hiiri a ñamani a nanani ɗin caɗele a ƴeewi ko cimmotonoɗa ko ñamanɗo jaranɗa café des excitants atomuji e gueɗe mbaɗi noon woni ko wiyetede théine e de caféine ko baɗanɗa e ɓandu maɗa a jooɗima guila subaka ha hiiri ɗen caɗele foof a nanani e ɓandu ma musidɓe tedduɓe ko cellal tigui tigui woni hen kono noon tinoɗen no kadi so neɗɗo hoori ñalliri ende ɓandu mum hoto ɗaccu ha nangue muta ha futoro yona kadi ƴetta dendagal ɗen caɗele Allah lowata e ɓandu maɗa noon tinɗen wadde so neɗɗo hoori guila subaka ha hiiri Allah rokki ɗum hadde gueɗe kewɗe hoto ɗaccu kadi ha jamma mbiya dendagal ɗin balisaji ɗi diwneɗa e ɓandu maɗa kadi aɗa artira e nder ɓandu maɗa e ñalawma hande o jiiɗen jubbude seeɗa ha joni ko artude e oɗo rafi mo kalnoɗen kaltunɗen kadi en tampata haalde oɗo rafi tawi kadi ko hay hande ko rafi tampinɗo windere nde ha tengti noon e nder leyɗele meɗen woni sukara koɓe mbiyata diabète hande diabète ne tampini windere nde diabète ne tampini windere nde hande diabète noon waɗi ko diabète aji ɗiɗi type 1 et type 2 holto neɗɗo heɓate diabète gandanɗa hoore maɗa surtout sa naati diabète type 1 so tawi gandanɗa hoore maɗa a tiwima so tawi a rentima Allah ne wawi dandudema mbasa yettade type 2 type 2 onon so tawi a naati ɗon hankkadi musidɓe tedduɓe ko ɗon ko jaaɓi ha tirki ɗum waɗi ko jeyata so tawi ko type 1 noon so tawi type 1 gonɗa a toppitima régime maɗa ene wawi Allah danduma hen no fewi so tawi a toppitima régime maɗa Allah danduma e yettade type 2 o so tawi noon a néglige a yettoto type 2 ko ɓuuri hewde men noon musidɓe tedduɓe jomum contrôle hoore mum walla nde jomum tinata naati e diabète nde tawata déjà ko yettima type 2 sabu holko saboto ɗum ko en gona yimɓe holkistoɓe ɓalli mumen en gona yimɓe teskatoɓe en gona yimɓe jertotoɓe en gona yimɓe teskatoɓe en gona yimɓe jertotoɓe en gona contrôle ɗoɓe ɓalli mumen enen en kewani holkisade koye men en kewani jertade visite annuelle so neɗɗo welama hay soko paati hitande foof sa ronkani so famɗi hitande foof mbaɗa lawol gotol jaahaɗo e wadde bilan général ɓanduma pop en waɗi docteur eɓe toppitiɓe ɗum waɗi nokkuji toppitiɓe ɗum bilan général hitande foof mbaɗa gandanɗa waɗa contrôle maɗa so ronki hay sa waɗani bilan général hayso kam gandanɗa hoore maɗa ko saaha foof walla hitande foof walla par lebbi jeegom pop so tawi a dañi occasion ƴewtoɗa sukara maɗa ƴewtoɗa tension maɗa ƴewtoɗa cholestérol maɗa so yarata ɗiɗo hande rafiji tati ɓuuri tampinde yimɓeɓe kono enen neɗɗo heewi ko hanene ɓuuɓa sukara ene ñama ko gonduɗo e jaɓere fotani ñamde ene yara ko gonduɗo e jaɓere fotani yarde ene wiya wondani hen walla anda ne wondi hen ha jomum yana tawa ko rafi goɗɗo ha jomum yana
tawa gandanɗa hoore maɗa wande ene wondi e sukara walla ene wondi e tension tawi anda ene yana kadi saaha a yanat rafi hemma wooda rafi keɓɗoma hande ko ɓuuri hewde e yimɓe mayoɓe warata ɗumen walla ko ɓuuri hewde e yimɓe hande ñawoɓe walla ñabuji men irto ko leɗɗe ɗe saboro ɗum saabu a ñawat dafeɗa walla jana gonɗeɗa e waɗede traitement tawa traitement mo mbaɗeteɗa o walla traitement mo ƴettata o gonduɗo e diabète gandanɗa hoore maɗa fotani waɗede ɗum saabu holto neɗɗo yettoto eɗen gandi holto neɗɗo yettoto e rafi surtout ko wayno paliji ɗi walla goɗɗum yettata hande ko wayno dispensaire uji men tokosi ɗi walla guure men tokose ɗe hande ne waɗi nokkuji ɗi ngala to neɗɗo ƴewata sukara mum walla saaha ko machine gon ɓe jogui ɓe pikkama e machine ngel tan jomum daara way kono montorel ni kono ɗon machine on kala mo rentaki ɗum ko nato e erreur kala mo rentaki kon ko nato woni erreur kono wona fiable à 100%, kono gona fiable à 100%. so neɗɗo felliti ƴewde sukara mum jooɗoto gandanɗa hoore maɗa guila cagga de 0 heure walla 1 heure du matin mbayra ñamde sa fini subaka mbasa yarde mbasa ñamde haydara a jeune jaaha e centre uji mawɗi sen dokki nokshot ko wayno Morilep e centre uji goɗɗi ne goodi nan ɗo kala résultat mo ɓe dokkuma to mbawɗa yahde fof jaaha ko on résultat ɓe dokkanma ko on résultat woni ɓe dokkanma ko résultat fiable ko résultat gonɗuɗo wona kon ɗo machine on mba kono montre ni hande hewɓe ne jogui kon galleji a pikkat hoorema tan jiima hen mbiya sukara ma ne moƴƴi tawa gandanɗa hoore maɗa aɗa wonde sukara walla mbima sukara ma moƴƴani tawa aɗa wonde sukara tawa a wondani e sukara foof ne ɓe dokka ɗum résultat ji ɗum noon yo neɗɗo rento ɗum saabu sukara mbiɗen ne waɗi sukara ngabbowo e waɗi sukara jipporoɗo hay kono tension ni sukara kono tension ni waɗi ko tension ngabbowo e tension jipporoɗo kanji fof koɗi baroji kanji fof kadi koɗi musɗi kanji fof kadi koɗi dentitiɗi ko ardi fof neɗɗo yo andu beele ne wonde sukara walla alda e sukara neɗɗo yo andu beele ne wonde tension walla wondani e tension neɗɗo yo andu beele ko sukara joguimo ko sukara ngabbowo walla ko sukara jipporoɗo il faut que jomum anda ɗum ɗo fof par ce que traitement mum wona gotum aɗa yiya joni gonduɗo e sukara taw ko sukara jippi sukara mum ne jippi ha laaɓi wiye jomum yarrani jararani jomum sukara ma so jippima donka hay haalde walla so jomum wone haalde ɗemgal mum takkiɗe walla ɗemgal mum watta kala wayno meho ni sahani ronka haalde joni mbiyeɗa yadde sukara muccinoɗa sukara walla dokkeɗa rani woni jus taw ko jus de mango o jara ɗum joni sukara ma ganda ɗemgal ma ɗaccite sukara ma ngabba arta normal mbatta haalde donc fitte so tawi ka gonduɗo e sukara ngabbowo a anda a ƴetti butel rani a yari saabu enen gandi hande tuffameje men ko rani yimɓe mbaɗata hen mbiɗen ni enen kewɗen tajjo ko hani ɗo yana kewɗen ɗaccude ko hani ɗo yana nawe mbiɗen to cuuɗi cafrirɗi so yettima heddo ne waɗi profession ngaji surtout ko wayno paliji ko rafiji hande tampinɗi en e kede mbaɗi noon jomum yettima ko arti foof nokkuji ɗi mbawa ƴewde jomumen sene gonde sukara walla ala ɗum noon musidɓe tedduɓe ɗo tinnoɗen so tawi gandanɗa hoore maɗa neɗɗo ne wondi e sukara so tawi a yettima docteur bawɗo wonde foof sa yettima docteur haalanmo min mbaɗa wonde e sukara tawi aɗa wonde e diabète a yettima docteur haalanmo min mbaɗa wonde e diabète tawi ko tension gonduɗa haalanmo aɗa wonde e tension so tawi ka debbo cowiɗo debbo koriɗo sa yettima haalan gandanɗa hoore maɗa docteur o min komi cowiɗo oto hirsu haalanmo min komi cowiɗo saabu won leɗɗe gonduɗe e diabète ƴettata won leɗɗe gonduɗe e tension ƴettata won leɗɗe debbo koriɗo ƴettata enen noon en kewani haalde bindanɗa leɗɗe tawa gandanɗa saaha sirop aɗa wonde ɗojjo mbiɗenɗa sirop eɗen gandi sirop ko sukara ene waɗi sirop diabétique en ko ɓuuri hewde sirop ji hande ko baɗɗi sukara gonduɗe e diabète yarata ɗum bindanɗa sirop tawa ko sirop diabétique docteur o anda jara walla bindanɗa ordonnance bawɗo wonde foof poɗɗe tawa gonduɗe e diabète fotani ƴettude ɗum gona ƴettude on traitement tawa rafi gonduɗa o non seulement a safartama kadi ɓeydo aggrave rafi mo gonduɗa o so tawi kadi a anda ɓuuri bonde ɗum noon tinnoɗen neɗɗo yo andu so tawi ne wonde sukara walla wondani neɗɗo yo andu so tawi ne wonde tension walla wondani neɗɗo yo andu so tawi sukara ma ko ngabbowo walla tawi sukara ma ko jippotoɗo so neɗɗo ronkani kadi yo andu hay groupe sangue muɗum so neɗɗo ronkani yo andu hay groupe sangue maɗa holko woni lawol gotel e gurdam ma sa waɗi groupe sangue ma a andi groupe sangue maɗa ko joguiɗa janggo e jaam ma sohlu dokketeɗo ƴiƴam an aɗa andi groupe sangue ma aɗa wawi rokkudemo ƴiƴam walla ala walla janggo e jaam aɗa manque a ƴiƴam
yimɓe ne mbawi andude hol groupe sangue maɗa hol ƴiƴam poɗɗa rokkede. ɗum noon tinnuɗen no feewi neɗɗo fotani gandanɗa hoore maɗa ɗaccude hunde pop ha waɗane wal gueɗe waɗana hoore ma gila aɗa wawi waɗande hoore maɗa hol gueɗe yo neɗɗo waɗana hoore mum gila ne wawi waɗande hoore muɗum. So tawi a teskima e ɓandu ma watti ngaddi, a teskima e ɓandu ma aɗa seeɗo, a teskima e ɓandu ma kala no jiiyeɗa aɗa ɗomɗi, sa fini subaka pinata ko goddol ma ne yoori pinata ko aɗa ɗomɗi, a teskima e hoore maɗa a heewi taare. So tawi a lelima jamma aɗa hijjoto ko famɗi foof laabi tati aɗa taroyo. Musidɓe tedduɓe mi wiyani aɗa wonde jabet kono noon jogo kuluhuli miijo waɗe hakkille ma beele min mi wondani sukara. ummonoɗa hoore ma guila law, guila aɗa jogui koyɗe jaaha kolkisoyoɗa hoore maɗa, jaaha e centre uji mawɗi, jaaha e hôpital uji mawɗi walla dispensaire walla clinique aji mawɗi mbaɗa ƴewde sene wonde sukara walla so wondani walla ƴewde sukara mum jarata ko ujunere ugoye jarata, ko ujunere ugoye jarata ne weeɓi. Musidɓe tedduɓe gara te dépose ɗa ƴetta subaka law guila ñamana yarana haydara, mbiyeɗa yaya ɗo ne midi walla kikiɗe garta ƴetta résultat ji maɗa, mbawa dandude hoore maɗa, mbawa rende hoore maɗa. mbaɗa wasi bandiraɓe yo tinno yo mbaw contrôle de koye mumen, surtout so tawi teskima e koye mumen ɗeɗo gueɗe ɗe kalɗen. a teskima e hoore ma ɗeɗo gueɗe, a teskima e hoore maɗa so tawi a ñami nebam aɗa yiile aɗa yiñe, a teskima e hoore maɗa so tawi gandanɗa hoore maɗa a ñami nebam walla a ñami ko heewi nebam ɓandu ma ne jaaɗa walla hono mbayata miijo wiyata wona tension gonni jaaha ƴeewoya tension ma guila e law. kadi neɗɗo yo won docteur hoore mum, premier docteur hoore maɗa ko an neɗɗo teskoɗa ɗum ɗo somi ñami holko wattami, ɗum ɗo somi yari holko wattami, holko neɗɗo ñamata haɗa ɗum ɗanade. ñami hande hunde a ronki ɗanade, janggoto hen to ñamde ɗum ƴeewa wawi taw ko allergique muɗum. a ñami hande hunde renuma doogui, janggo ƴeew tarade ñamde ɗum ƴeewa beele wona ɗum saabi ha renduma doogui. a ñami ɗum ɗo hande ɓanduma yaltini ɓuuɓe walla yaltini puƴe, ƴeew janggo e jaam tarade ɗen gueɗe. teskoɗen, teskade ne moƴƴi, neɗɗo yo tesko, neɗɗo kañum woni docteur hoore mum. ko docteur foori ko pop, docteur ko foori ko pop. sa jooɗima yeeso mum ɓaade kaɗa wawi haalde, a wona ɗemgal ma nangga, a wona tigguyel, sa yettima docteur namdotoma ko holko musatma. e kala no jettiɗa to docteur ɓaade aɗa wawi haalde andin docteur o ko gonduɗa ko, andin docteur min de komi diabétique, min de mbeɗa wonde tension, min de komi debbo cowiɗo, walla min de komi muynowo, haalan docteur o. docteur ko foori ko pop so wonde rafi, so tawi a yettima ko an haalanto ko musanma ɓaade kaɗa wawi haalde. ko a partir nde explique ɗam ɗo henna ko musanma ko kalɗa caɗele maɗa, ko a partir nden o ƴewata windandema holko foti yadude e maɗa walla holko safranma. ɗum noon waɗa wiide neɗɗo kañum wona docteur hoore mum gadano, premier docteur neɗɗo kañum woni docteur hoore muɗum. ko wona ɗum ko wonande an gonduɗo diabète gonduɗo diabète ne foti tewade no feewi, ne foti rentade, rento tigui haqqe doole muɗum, foti rentade haqqe doole mum, rento ko addi foof anda ko ñamata, anda ko waɗata, anda ko yaata. saabu eɗen gandi andata tewo, saabu gañande diabétique eɗen gandi no hulɓini. gañande diabétique, gonduɗo e gañande diabétique so gañima wonde gañande walla teskima uure e ɓandu muɗum, yo waw ummanade ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade wasa neede e gueɗal gañande. hewɓe hande jogoto gañande, jomum neha gañande wiya ko bolle puyɗe, gañande ne wuɗira nder bolle puyɗe ha wonta cancer. heewi to gaji diabétique gañino e peɗɗel are tan hako wiyete gullel capato, walla guiyal yuɗum, walla misalal yuɗum, walla woda to gañi ene néglige wiya ko bolle puyɗe ha yetto walla nokku heddo ma koyngal taaƴe walla ma jungo taaƴe. ɗum noon musidɓam tedduɓe, ɗum waɗi wiide diabétique ne foti tewade, ne foti rentade, salade gañade rentodo haqqe doole mum no fonno. so tawi heeɓi gañande walla heeɓi ko wawi wonde pop, doga guila e law ummono ɗum, wawa safrade guila e law, wawa haɓade ha yenane ɗum selli. mbasen wiide tan en dewa gandanɗa ko waɗa ko bolle puyɗe, waɗi hen tuti en, waɗi hen soro en, waɗi hen ɗum ɗo en, walla waɗi hen ɗum ɗo en saaha mbaɗa hen lekki taw ko safruji fina tawa ene wawi gañande yoora dow, tawa gandanɗa hoore maɗa ene wuɗira nder gañande ne wawi yorde dow noon firtade selli, ne wawi taw ne wuɗira nder.
saha jiyaade jogo musalla sahaade jiyaade ɗo jaha tawa gandama ko waɗi infecté déjà ɗum noon dentuɗen ɗum no feewi no feewi diabétique yo andu ko ñamata e waɗi gueɗe waɗi alimaji diabétique ne foti rentade ɗum ko wayno maaroji taw ko maaro siyam woni maaroji ummatoɗe caggal leydi ko maaroji badɗi sukara maaro fof no waɗi sukara kono maaroji ummatoɗe caggal leydi ɗi ɓuri wadde sukara diabétique ne foti rentade ɗum woni ko wiyata maaro parfumerie walla maaro siyam ko wayno ɗiɗo pattuji alimentaire diabétique ne foti rennade ɗum sa wawa wuppude ha laaɓa hay saɗa ñama andude ñameɗoɗa woni macaroni en couscousaji en vermicelle aji en ko sukara meho diabétique ne foti rentade wol fruit ji ko wayno raisin ko wayno mango ko wayno mandarine ko wayno gandanɗa hoore maɗa pastèque ko wayno fruit ji kewɗi gandanɗa hoore maɗa diabétique ene foti rentade ɗum hay saɗa ñama hen ƴettu hen cetta saɗa ñama hen ƴettu hen cetta ɗo tuya a yi pastèque aɗa tuya ɗum ƴettu hen toxel ñama gam ko tuyaɗa ko mbasa hebbinde ha ɓurta mbiya ɓa wiɗa aɗa ƴetta lalagal no wurno aɗa fiya walla ƴetta mangoyar no wurno aɗa eɓa ɗum aɗa ñama an goto sa toppirima beelama fittandu maɗa joni musidɓe tedduɓe no ɗum ngabbinirta sukar ni ɗum ɓurti ɗiɗo fruit ji ɗi kalɗen ɗo e fruit goɗɗi tamaroje en pop ko gandanɗa hoore maɗa ko raisin noon kadi ɓuuri bonde fof ko raisin mbiyete raisin sec raisin jorɗo ɗum noon tinnuɗen mbawi rentade ɗeɗo gueɗe wonande wondude jabet walla payde hoore mum ɓandu mum wone trace kadi jomum tiddina sport jomum jogo surveille régime muɗum kala ko ganduɗa ɗum ɗo moƴƴani diabétique walla moƴƴani gonduɗe tension ndentuɗa toppitoɗa sport toppitoɗa yaade e kala saaha wadde sport no fittani tan jouoyde walla dogoyde walla fettoyde bal ala aɗa wawi wadde marche maɗa aɗa wawi yaade ko juuti kala subaka walla kala jamma tewoɗa ndentuɗa diabète so tawi neɗɗo tewima diabète mum rentima surveille régime muɗum musidɓe tedduɓe ene wawi wurde gurdam juɗɗam tawa gandanɗa hoore ma ne wonda raafi muɗum ko raafiji chronique ko raafiɗi hande wiyede ɓe hewɓe ne mbiyana cafara diabète mbaɗa safruɗo jippinde sukar noon e safrude wona gotum ko raafiji to banggue docteur ɓe mbiyata ko raafiji chronique woni ko raafi duumiɗo ko raafiji ɗi cellata ɓaade noon ko raafi mo cello mo sellata ko raafi duumiɗo ko raafi gandanɗa hoore maɗa poɗɗo tewede ko raafi poɗɗo rentede ko raafi mo neɗɗo foti wurdude anda no gurdata e oɗo raafi so tawi a surveille régime maɗa a surveille a jogui traitement ma surveille traitement maɗa so tawi a heeɓi diabète hankkadi ko ma ƴetta poɗɗe subaka e kikiɗe ƴeew évite poɗɗe ma gasa enen noon jogo mawɓe saaha jooɗata ha ordonnance mum gasa ha laaɓa wiya poɗɗam gasi nelde Dakar walla nelde Nouakchott jomum jooɗo balɗe ɗiɗi balɗe tati ko addi ko leɗɗe ne dijite musidɓe tedduɓe ɗon kadi diabète jomum ne ɓeydo tension jomum ne ɓeydo gonduɗo e diabète walla gonduɗo tension ɓaade kay hankkadi koye traitement mo gonɗa ko traitement à vie so tawi tan a fandima médicament maɗa mbinoɗa ko paquet aji tati a yi paquet sakket o a fuɗɗima e muɗum guila suwa gasde waɗ feere mbawa hebde traitement ordonnance mbaɗa ravita ordonnance ma mbaɗa guila gasa yo jomum saɗa rupture ñalawma goto so tawi a waɗi rupture to banggue safara diabète ene wawi sabade diabète ma monta ha jana so tawi ko tension ene wawi sabade tension ma monta ha jana walla jippo ha jana donc yo yimɓe calo ko wiyete rupture to banggue traitement calo rupture to banggue traitement wonduɓe mawɓe tawi ko mawɓe wonduɓe diabète balle ɗumen e kala saaha no jarti toppitole ɗumen wasa ngakkude so tawi ko sukaɓe même chose tawi ko joom hakkille ko même chose yo toppito gueɗe muɗum toppito traitement muɗum mbasa caloɗa rupture so tawi tan neɗɗo waɗi ɗum ɗon gurdam ɗo mbiɗen ɗiɗo sifaji ɗi mbiɗen ɗi aɗa wawi wurdude diabète ma ko juuti aɗa wawi wurdude diabète ma ko juuti kadi mbasa raafi bawɗo wonde foof ha tengti ɗiɗo raafiji mbasa hebbinde hen hakkille maɗa mbasa joganade ɗum kulɗo won yimɓe so mbiyama tan ko diabète gondi walla mbiyama ko tension gondi hankkadi ɓerɗe mumen darima surtout diabète ɓerɗe mumen darima so ɓerde darima noon neɗɗo noon hakkille so hakkille ñawira neɗɗo ñawi foof hankkadi a joguima kulhuli a wi ko diabète gonɗa hakkille ma fo itte waɗe diabète he musidɓe tedduɓe sa renaki joni wonko jiyata jomum gasa ha laaɓa jomum fooƴa jomum wayi ko saabu ko wattu ten hakkille muɗum ha ɓurti anda ɗum ɗo ko raafi mo Allah addi ko raafi bawɗo wurdede ko raafi neɗɗo wawi wurdude hen ha maaya so tawi mi tewima tewoɗa mbasa wadde ɗum e hakkille maɗa mbasa hulɓinde hoore maɗa walla mbasa hulɓinde gonduɗo e o raafi mo gonduɗa
heewɓe mbiɗen hannde rafi tampirɗe ɗumen ko jogade hen kuɗo huuɗi jomum nan tan ne wonde cancer nane cancer o wiya bone waɗi koko mayata walla nana diabète wiya bone waɗi koko mayata yimɓe maayi jamma ñalawma taw gondani e diabète yimɓe ne maayi jamma ñalawma taw gondani e cancer mayde ko mayde tan so mayde ari arat tan noon tinde no feewi e oɗo rafi hannde tampinɗo windere nde woni rafi suka rafi diabète budal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki ko fate cellalade e oɗo rafi biyeteɗo sukara woni diabète e sawtowol musidɗo mon Silma Haali Abouba yo jaam Allah ñalla en